Guinée Affairage 224. Aéroport Tel Aviv on woni kanyum kadi ko yi ko wiete kon missile je bugaade iwde nder leydi Iran din den do wawi hewtude ka leydi mabbe ton de wawi wadde boneji ka aéroport mabbe don haray non hay ka saare mabbe woni ko osif jiya ton tata din no di wawani fettude tawata ko iranien be ben bugi haray toujours mi yetike on kambe be nodditude ni yo Amerique wallito be parce que be joni hay ka tumbo saare mabbe be marno don système radar tati ko wata contrôle de ko yaata 80 km e ya haydo plus de 300 et quelques kilomètres e ya haydo 2000 et quelques kilomètres ko dum be marno do radar hara 2000 et quelques kilomètres jon ko fi missile di jandudi balistique bugete din wanno non o yawdo 300 e quelque da on non ko fi drone yara ko ta capital don ko dum do wonno ko don ko wata intercepter kono jonno be torike Amerique yo ar wallito be yi problem ji din joni kambe tigi hewti ko be woni attaque de ka leydi mabbe ton ko be wonno ko yaade Iran be attaque kambe kadi Iran ka saare mabbe hande ko saare mabbe de woni de yite don be yi problem mon joni kambe kadi be andi joni ko yawgol yana e saare goddo tun ko si saare mande no woni sécurité si saare mande wona sécurité a jabata yawgol jodo e leydi goddo tun haran kadi ko attaque jidin tun parce que Iran holli ko 2% be golleri e di attaque ko be wadde do e façon dagaje ko be ni bogade do ko foko 2% taw be golleri e ko wete puissance mabbe on jonno si tayi mi anda si tayi be golleri do ko yaata telen e 30% haray ko honto aduna wiyata façon dagaje e kamungu hande radio anda do jandudo mojja wondo e nder leydi Amerique ni mo be inata New York Times woni ko dévoilé woni wonde ma sikala na janduka ka Amerique je wiete ka Gerard Ford wonno ko kan don ko Iran hawre makka be holli de wonde ma ko Amerique wino ko wonde ma sikala na don harayina Iranien be ben hawre makka ko defo tun affaire nder ton ka hebuno problème be holli de wonde ma si de ko Iran wonno ko hawre kala na don haray non lana kan kadi be dévoilé be yaltini système ko wonno fayda nyallal e balde fi dandingol dum don be jetti kadi lana kan be yiltitiri lana kan tere leydi Amerique ni haray wobbe falno e dévoilé de inna wonde ma si dey ko armée américain on don ko kambe wonno ko wadi yite kala dum fi haray hulugol régime iranien on ko wonno wadde réponse ji din don ko bayden andi haray Iran hino bugade hari nambaraji dudude be bugade drone be bugade missile je e kadi be holli kala lana arka ka moy ngori an don kambe be woni préfi jabagol kala lana wonka don ko buri yaltitude kon dey lana ka woni ko ka yilti taw fi wadugo réparation ji ko bonno e maka ko baynon hari de andi lando leydi mabbe de wino wonde ma si dey kan don kam e maka haray kadi ko problème seda wonno ko wadi neto ko ete kon sirsi kono hara be wawi regelde dum non ko buri yaltitude kan dey lana ka yiltiti ke fi wadu réparation ji jandudi e affaire kala na don bay ka wata fonctionner de ni kan dian ka wata wadde golle makka o e affaire on problème ko ka hebi don kala na wete ka Gerard Ford Benjamin Netanyahu woni ko mo ordoni kala laamido e nder Iran ko be waru mo haysi be landaki laamu kala wondo to woni wonde maasi kala ka on tigi laamori woni ko ministre ba woni ko lando woni ko capitaine woni ko chef kala ka wonirda e nder leydi Iran din o holli yo be wareta be lando dum don hare ko wete ko armée mabbe o ma wota be lando dum don horejo kala ka wonda a israelien jo marda feere haray hida wayi warde laami be ben ka leydi ton be holli be waray ben don fo be lanca e ben don fo be senda e be kadi e mogondiral ka be on don ko kon hayo gaynano wolde on conférence de presse ko wolno don kan hala ka o yewti don bayko ko winda be yi haray wonno vague de missile ko duudi ko ari ka leydi mabbe to wadi bonnereji ko duudi ko tata hari bila fudda pirede façon on vague de missile ko ari ka mabbe ton hari be yiani sifa dum don wari no yimbe ko duudi kambe kadi ka leydi mabbe Israel ton ara be holli système défense mabbe o ni no faible e kadi non affaire dagaje de e ira woni bugade ka mabbe ton be ala wawde interceptude dum don ni hibe tori ballal telen e Amerique ni fi ko be wadduno ko wonde ma si de be walli totobe fi webugo radar ji ara di donni kanyuma se missile ko bugete ko haray yo leydi Amerique ndi walli to be mojja fi no dum do wawira ardude ka leydi mabbe ton hadde ko laawo to ko wawata laawade bay be holli hibe woni préfi lannugol Iran don kono ko si tayi dey Amerique wallitiki be haray kambe kadi be wi wonde ma si hibe welti ko tata kon e be woni sengo Amerique ko partenaire be mabbe ko yaata ko luggi ara de ngandi de balle do kadi woni ko be akizi e Donald Trump conseiller be makko badi be mo ben doy wonde maasi ben don ko yimbe jeya be Israel ko do wali si tayi ko kambe cuuni mo puusi mo hayo yawo ataka ndil leydi don bay ko leydi di alano plan yawgol ataka Amerique be ala kaydiri ko holli hari Iran no marno on plan don Iran ataka ni hay goto be alano kadi bernde yahugol ataka hay goto haray ko dum woni ko fewndi hakkundeji mabbe ni